Assalamu alaikum Moussidal et Tolo dal Fouta Diallo. Comme Mimoud Sori Bari, président coordination internationale du Fouta Diallo pour le respect des droits humains et le développement durable en République de Guinée, Woniko Yeti Kongongol Kabimbido. Fi andinti ngolong au coordination internationale du Fouta Diallo pour le respect des droits humains et le développement durable, ko sincha do ka diwe jene yede noddita do Bruxelles nyande jene février 2020. Ko sincho association ko mobindirgol jibinande Fouta Diallo kala ka bonire der adna law jonnindiren juude mobindiren pehden daren no dartori ko konko association on sinchira ko dum feundani en feundo hande hare wodi ko men wadi kono feundike kamen fabe feundike kaballal molanangal ara on yi ko ni feddude lagine kon Alpha Conde yimbe makko ben be wi'e mo wouti njumude e waliki o njumata e dariki ilande ma 2010 hebi 2015 haga feundi den do hande Alpha Conde en ko jattugol en victoire ji meden din sen wowli be yimmobe wara en be wade en piji be wade en din di fillo taako hare ko wawa wadede ko wada den ko heje makko ko lenyol meden gol alhamdulillah rabbil alamin munyal mengal kono munyangal yo hattu do sen jodi ke do ha Alpha Conde be yimbe makko jotti ke hore men do be wujji ganye meden den d'abord ganye meden den ko yawre men d'abord ganye meden den cippirgol fi majje si fo maye fo maya ganye men den alaji mamba sellu dalen Diallo mo peuple de Guinée on fo subi on o jodinte ka jullere si hurete ko yore dun si mayete ko yore dun harayno mo yahay gero hebilanto Alpha Conde no datti hibe adi onde be wara en halu tagoto be jodo e hore makko si ona dum hare hunde go ko fejja to lagine Allah be wawa mi jade wonde be wawa e wurude e der leydi lagine ni harawna kambe on fewjude jawle lagine den harawna kambe laami be wawa mi jade goddo go no fodde laamu lagine ona non ngene fulbe ben tum on yi forestier ben ko be mi be wadi be kum on yiso so ben ko be mi be wadi be kum kono kondum be anyiren be cuyni bare ko bay be felliti ko enen fala hettude laamu ngu ko enen fala yo laamu ngu jaabotire ko dum woni demokrasi on demokrasi on ko lekki hawre ko lekki toñindiral si demokrasi on nyibi hare toñi ala hare ko gonga on tabitata ko ba be fala ka demokrasi on ko dum wadi hibe happi wonde be jodoto e hore men be jodora dole be natti e maccuga ko en andali hiden wadde mulu mele fe mabbe hiden dabbirde be mbelede hiden jettude jawdi me yenen be be na yene tebe be ko tujin tebe be ko tujin tebe sago Allah sago mo hare ko mi moko ba Fouta Diallo kono ma meden be jabano yawri si fewndi kedo hare mi wole hala jigo wobbe wi mi hana di wolde ko mawdo a kono mawdo don si dara kia gonga on tabita nyande o ko nyaawre nyande o ko piro nyande o ko gere ka dengure makko ko dum wadi ma si gonga on wolindira en ala contre manikajo en ala contre sosojo en ala contre forestierjo ko contre Alpha Conde e clama kon ko be woni en warde ko be woni warde manika be wara forestier be wara soso be ko be woni en waride hege be warire en fellu golle pinkanye de jawdi men wona ittede luti men wona ittede taxi ji de wona yobe dona yettede do di gollire ko nafta leydi ni ko dimbe on yettude be soda pinka be fella parliament den hanki ko jiwun ko dubi jetta to fella e hore e kon dun jodi den kon dun jodi den hare fewdi ke ka immo den en fo wure en hore teddungal ba en fo ma en hore teddungal ko don fewdi ala ji sellu dalen Diallo o votanama o jotta ka jullere so joda ki ka jullere hare adna Allah fo hutike hare Allah tagdo en ngongo hutike hare ko dum wadi fewndike ka acce nyojugol mbudi di jogi den din association ji din hali pour la ronde en der adna Allah fo no mobi mbudi no jodo di e majji nattugol fureji din fureji di natteten ne bata hare natte do fure be wi'o jippotako so kambe laami baawo do be jokka en be songe be sehayen fi tugol faale laamu ka berde men be anda ko en bi laamu be anda ko en bi metelli be anda en hocca Fouta Diallo be anda en cippir tabintinden dinaka en der leydi ni tabintinden teddugal mo men be wure hore teddugal
be accene leydi ye wure hore teddungal enen kadi accene ndi meme be wure hore teddungal ko ndi leydi woni be sonji en be sehi en be radiken hiden jogi bondolo men hiden yaha kayawde o Allah no wadi barke men e hebay no surroren e hebay jawdi kono teddungal ngal kaka leydi men teddeten teddungal ngal kaka be tutti iri wuddu meden dun don teddeten hare fewndi ke kay moden be wonden e leydi mum ne batara be wembudi e hore mabbe hande ka fewndi ka golle kaka leydi meden lagine no mantori ngalu ka der leydi hebe mantori ndiyam hebe mantori potentialité hydroélectrique katawte de wa jalbinde leydi meden dum fow fewndi ke kay moden doyo lao fewndi ke kay moden fewndi ke kay moden janten jebal men gal gadiidi men be bura en hunde galeedi men fewndi ke kay moden sendo den e mabbe ko hafuden kon fow hette leydi meden ni futa jalu fay meden be heba gabe hotare be safi dande itten hersa ko be hibbi kon e hore men be hefer be hibbi hersa e hore men hande hare en susata men en worbe gabe bantude ye hoy amen dem men fonda e leji hedditidi africain be be nga porto be no jogti non de men alaga men yiwi e ko en dun jodi den ko dun wadi men nodditi association ji jibinande fouta jallo kala kabe hikkore nder adna Allah on yobe noto Bruxelles do jetto den fere moobi ndiren jawle den dabben no dartoren be wona mudi seeda dartoto be ko Allah no di barke e men simo kala itti ber mudun en e moobi ndiri e heba ko yoni molon ya en nango ndiren e be sen wala le den e be tinde tasande strategy goto jonni tata en teddugal ngal lagine o yi ko jama lagine on fow immi sutoni alaji selludal en jallo kondo ni gollaka farana kondo ni gollaka kisidugu kondo ni gollaka masanta kondo ni gollaka zerekori kondo ni gollaka ka ogayni tourner makko interieur o hewti konakri kombo yi wan on jama ila finu den manditi den hore men hari on jama mo baki konno habborto den le edin fo watto de men wolen kongol gotol wien ko alaji mamad sellu falde yo lamu wien ko changement falde wien ko alternance falade fow immo tambitoy hetten on alternance me hetten on changement me alla lam do lamina ne alaji mamad sellu dalen jallo jodo den ha goddo iwro ka iwri o mo ala iwdi ara jatta gwal teddungal juude men o halorangal hare kon dum wurante baaw dum hare fewndike association ji dum fow yo ar be arda e sobe jawle mobaade be jogi den ko enen jibinande lagine wonbe ben ka étranger ga mobi den jawle ko ittirde moné awa sona ara moné o waru en hewti ka itten den jawle itten moné hada goto innale en wadire bigadir tagatin en wadre bigadir tagatin fala be ittude ko yoni molon no yananda ittugol hare ko sadaka mabbe sadaka zuriya mabbe be itti kono ada den habbaade amobe den buude buddidi no wodi jawle wali de juude association ko en dun den wala ni den ko wala ni ko ittugol monen ko moni jibinande lagine jibinande fouta jallo mo fala kande en ittu monen hettendi mo mengu ko moni fala ken rado alpha conde sina nafi jibe on be hakkunde men be wonbe tontude gar hakkunde men mabbe be non non fewndi ke kabe fama wonde golle mabbe bonde dem be darnaide si be darnaande be yaade alpha e click alpha o hare donc association di belgique din do be den tori on yi en tumboni e dimanche men wadane on communiquer compte tumboni ten me wolana on leur on me wolana on adresse on yo fo aro hara goto ardali e takkagol sikka dongangal wo paymu dongangal ko gal hafuden kalamiji do sortoto o sortoto e jawle ko jibinande laginande jibinande fouta jallo moobi o sortoto ndin jawdi o acca musidangal hersa o acca lenyongol hersa haronti ganda ko giri hare simi hewti don mi nodditi association ji adna Allah on fu association ji ressortissant Guinéen ko ne der étranger on kon fo tumbondiral do ko ngal don tumbondiral ko tumbondiral go ene mabbe yetti de pe ba ko ene jonnindire juude wolden kongol gotol votande ala jamal seludal jallo hare donc
tombondiral no wodi e fe mabɓe ngal ɗon ko feere wal tombondiral meɗen ngal ɗo enen ko tombondiral ngal hannuɗen waɗde ƴetten disposition ji ɗin kisan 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 alaji mamma selludal en diallo nde tawno allah o lamɗon immini laji ne fof votanimo allah o muuyi o jotto ka juller laamu lekki ɗum ala si allah o lamɗon jaɓi o joɗoto ka juller laamu goɗɗo wawa e tagee fo allah ngon haɓde ɗum ɗon ko wawi haɓde ɗum ko allah subahanahu wa taala on allah on liƴani en ha en yendike ko se wawi jogade e sen acciti yalla lamɗo wonu ballo men yalla waɗu ka ɓernde men gingil ittel ngil mone yalla waɗu ka ɓernde men gingil yiɗugil musidal ngal yiɗugil enɗanɗan yalla waɗu ka ɓernde men gingil yiɗugil yo ɓuttu e pottal tabutuka leydi men cippiro ngo cippirten gon ko nafa leydi laguinen ndin fof ka pullo ala maninka ala soso ala ko enen e ɓen fof jooɗa hoore mum en fof yiɗen tampi ko ɓen ɓuri kono enen ko tampirɗen ko cukkede on e warede on ɓa ko enen ɓatti ƴettugol laamu ngo oyi alpha Conde o feeta o wangaka himo anduno si ƴette laamu ngu laguine juuɗe makko ko enen allah waɗi selludal en diallo darike allah lamɗo o wallimo o waɗi jama laguine on fof saabu o hendike manngal ngal ga leydi me'en ngal manngal koyen cippir wurde mayde ngal tabite e juuɗe me'en wurde mayde koye ngal tabuto e juuɗe me'en haɗay victoire meɗen on wujjetake mo wi on ɗo wujjete ko fenande si tawi hara ko gere ɓe faala ko en pré si tawi ko wardugol ɓe faala ko en pré he ɗe leyɗe ɗe wonɗe e munga ɓuttu heɓaki ga ɓe heɓi développement aɗo ɓe wartidirde ha mo kala anda biru oya ɓa ɗum ɗon gasi ɓe waɗno sariyaji ɗin sariyaji ɗon hiɓe teddini ɗi goto e maɓɓe susata memminde gere onti memminde toon ɓe sappinamo sariyaji ɗin ɓe andintinamo ko feƴƴi kon o heƴa ka porlol makko haray ko ɗon fewndiɗen en immoto dattoɗen torɗen allah o walla en hoore ko dattiɗen kon taliba meɗen ɓen Fouta Diallo wonɓe gollande ɓen laamu ngun yoɓe jooɗo hoore me'en wara ɓerɗe meɗen ɗen yoɓe accu fewndike kaɓe ndaara ɓe tawa teddungal yiɗen fodde mum ko teddungal ɓe roni ko teddungal tawɗen ko ɓen hutorde kon ɓe walla e meɗen ɓen ko mawɓe meɗen ɓen jonni ɓe ɓe hocca si ɓe hutori ɗum ɓe walli a e meɗen ɓen haɗa kamɓe fureji mawɓe men ɗen ɓe haɓidi kamɓe allah tagɗo en on ɓe haɓidi ko allah olam non jonni ɗum mawɓe men ɓen ɓe gollitiri hettuɗen teddungal tabintinɗe ndina men ka e leydi ndin si kamɓe ɓe hutori ɗum ɗon ɓe jonni a e meɗen ɓen haraɓe falji paljol mawolnagol ɓe torayoɓe rutto ɓe torano en allah no foliren ɓe laɓɓina ɓerɗe maɓɓe ɗen sikko jawɗi ɓe faala en jonnay ɓe he ndi jawdi noon ko ittinde mone goto e men yadata e milliardji mum yawmal qiyamati allah landitoytomo kala jawdi ko heɓi kon konno o hutoriri ndi konno o golliriri ndi si tawi gañanandi no e mum si tawi añalngol ɓeyano e mum onti giyay o acca ɗo ɓe inni ko ɗuɗani sadaka no fanɗani kasara ɓey manike jolaɓe men ɓe laguine haray ɗon andi ɗum ɓurimmi mi ala natude ɗin ɗon détailji kono yo en andu si heɓi ke wiyoɓe a ko enen mari ko bonata a ko enen piyete a ko enen warete mbiɗen wolde ɗum yiɓe piide en yiɓe bonnande en yiɓe warde en kon ɗoni ɓe waɗali en ɓe tawi ɓe immotoɓe yetta machine ji ɓe yaha ɓe darano cuuɗi yimɓe ɗiɓe yangiɓe darde gurdam maɓɓe ɗan fof kamɓe ɗumi kamɓe ɓeygure maɓɓe nden ɓe munca ɗin miile hettugol leydi ndin sennandi hakkunde maɓɓe ɓe ko heferɓe bomɓe kefero a jogotomo ka kefero jogete ɗon ha o silma simi hewti ɗon nde tori allah subahanahu wa taala yo wonu ballo men wassalam.